Aɗo lara video ha YouTube a wawan a nasta nder WhatsApp maɗa a yewtida be himɓe ko Facebook ko Instagram video maɗa ɗum darata ha YouTube ɗum daratako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fou. Ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. E hande min gaddani on application fere tilimga dede mi andi application mai ɗo nga senayi ɗuɗɓe. A wawan a nasta nder YouTube maɗa aɗo lara ko film ko video ko marɗa haje, to goɗɗo yerɓanima message ha WhatsApp ko Facebook ko nandi be majum ko Instagram ko marɗa haje fou a wawan gurtoɗa ja nasta WhatsApp jaboɗamo video maɗa ɗum daranoɗa e YouTube bo ɗum daraki. Yake fere tawa to aɗon lara video ko hunde fere ha YouTube to a wurtake a nasti ha WhatsApp ni to a lortake ha YouTube mai tawa ɗum majjorake ma ko ɗum fuɗɗito diga ɓawo ko nandi be majum ka fottanta ɗuɗɓe. To application ɗo nga wallititte video maɗa e ɗum waɗa a yiyan ɗum sera a nasta nder WhatsApp maɗa jaboɗa mo marɗa haje jabago to a windanaymo ko nandi be majum, to Instagram to Facebook kala ko anduɗa fu a wawan nasta video maɗa daratako. Dalila majum min mbiya min gaddani application mai ɗo, amma hedde ko nasti nder video mai min tindino dede no katam misalorago ɓen ɓe abonayno ma bo ɓen ɓe hande on arande maɓɓe wargo ha cien amin je jaygol Pulaku TV kabde laare seragal jungo moɗon nyamo daran bindi boɗeji ɓe ɗo vindi abonné ma bo subscribe on kabda on abona on maɓɓita cloche de notification to ɗo on hokkata on kala nde min gerɓi video ji fu on mbawan darugo ɓe koyɗum nonnon tan gejjite waɗugo like mon ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokke. Yawa habde gaɗe like on partage video mai ɗo bo to gol fottani on tak gejjite yahugo babal commentary on ganna min commentary dede je encourage ta min on lamin e lallay on batani min hakkilo ngam maytama ɗuɗɗinana on surutu e dille nder video mai jon dede no ka tammi salorago. Yawa sakiraɓe arande man woni to a wari nda application mai je min giɗi min tindinda e nda application mai ɗo inde magel YT mini hangel a yata télécharge ha Play Store. To a wari a ummake a yana nasa Play Store maɗa banni a ɗaɓɓita Play Store maɗa to ɗum waddanima banni a ɗaɓɓita cumi lornano en diga ɓawo to ɗum waddanima a wara babal windugo ɗo sai a wara a winda banni nda inde man ɗo a lari ba windi ɗo YT mini WT mini sai a mema dow majum. To memi dow majum ɗo waɗante recherche nda application mai hangel woni ɗo a wawan mema dow magel ngel ɓedda maɓɓitanago ma a laari inde mai ɗo no nde wurtori sosai sai a installa ngel. A yimin déjà mi arti mi installe ngel jotta min mi waɗa e ouvre tan jotta sai mi mema dow ouvre man banni a laari boɗɗum ta inde magel hangel a tabbitina a télécharge nda no ngel wayi. Jotta to mi memi dow ouvre ɗo sai mi rena ɗum waddanayam ɗum foti ɗum neɓa seɗɗa an kam en ndenayi en giya deydei no ɗum tammi waddugo. Yawa ɓawde ɗum timmini a laari no ɗum waddono yiyam nda ɗum wawan ɗum waddanima ɗum publicité ɗo to ɗum waddanima publicité sai a itta publicité man to ɗum waddanima sai a wara nda ɗo babal recherche nda ɗo ni a laari sai a wara mema dow babal recherche ɗo to ɗum waddanima nda ɗo babal a wawan gaɗa recherche dede ko giɗɗa larugo man ɗo vidéo ji moye giɗɗa larugo ɗum gimowo moye ko nandi be majum. Jotta e gaɗɗum mi yiɗi mi lara vidéo ji jaygol Pulaku TV mi wara mi winda banni jaygol Pulaku banni nda inde man ma ɗum waddani am déjà jaygol Pulaku TV on dari sai mi wara mi mema dow majum. Ɓawo to mi memi dow majum ɗum waɗan recherche ɗum waddona dede vidéo ji jaygol Pulaku TV. Jotta nda vidéo ji mai déjà ɗi puɗɗi maɓɓitago mi tammi on dari ɗi daɗi ɗo jotta mi wawan mi wara mi nasta gotol nder vidéo ji jaygol Pulaku TV mi wawan mi nasta dow vidéo wol koɗangol a laari ngol ni mema dow magol banni. Ɓawo to mi memi dow magol sai mi rena ɗum maɓɓitanoyam ha vidéo nder mai ɗo ngol fuɗɗa hokkugo sa dépend de connexion maɗa to connexion maɗa e sembiɗima ɗum wadday law to connexion maɗa e ɗayi bo a yiyan ɗum neeɓi ɗum ɗayi ba noon no annduɗa nastirta YouTube. Jotta to en dari nda vidéo mai déjà ngol wari e ngol wolwa to jotta to mi yiɗi mi waɗa mi wurto mi yaha mi nasta WhatsApp ko Facebook ko hunde fere mi yiɗa komi larata vidéo am je mi larata bo ɗum acca larugo noon mi watta jotta sai a wara nda ɗo a laari kungel ɗo ɗo alama ɗum holli kungel ɗo ha mi cappantoma ɗon sai a wara mema dow majum. Jotta a laari no ɗum warti a laari nda vidéo mai ha ngel warti jotta mi wawan mi wurto ni mi wawan mi wurto ɗum waddunami dede babal application ji am mi nasta nda vidéo ka a laari rangoli ngol hokka mi wawan mi wara mi nasta to e WhatsApp am mi wawan mi nasta nda WhatsApp am ɗo. Yawa nda a laari nda WhatsApp mai ɗo ɗum maɓɓitake a laari nda dede message ji komi mari haje fu mi wawan mi nasta kala mo mi mari haje fu mi wawan mi nasta mi windanamo dede komi mari haje windango mo mi wawan mi nasta to goɗɗo wolwanoyam mi heɗito dede ko wolwaniyam mi réponda mo mi wawan mi wurto mi yaha mi nasta Facebook kanjum ma ɗum wawan ɗum nasto dede kala application je marɗa haje fu nda Facebook mi wawan mi nasta a laari e ɗum haɓa nastago déjà kala application je marɗa haje fu a nastan a ɗon nder YouTube maɗa nda ɗum e ɗum wolwa a heɗito dede ko ɗum wolwata to a mari haje lortago nasta dede nono ɗum woni no a mawnina ɗum a wawan gara mema dow majum banni tan to memi dow majum ni a ari ɗum lortowake nder kuje ɗo mai ɗo sai a rena ɗum warta to a laari ɗum mawnitake to a mari haje famɗitingo ɗum a wurto a nasta WhatsApp ko ɓe gerɓunema message ko nandi be majum a lorton bo mema banta noon no memunoɗa an hande may ɗo to ɗon lawol koyngol ngol tokkata gaɗa ɗum. Yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on daari lawol koyngol ngol goɗɗo tokkata active application man e téléphone muɗum ɗon nder YouTube wawa nasta WhatsApp e Facebook e Instagram e kala application nga mari haje fuu nasta yewtida be himɓe vidéo may ɗo to ngol fottanima mi andi ngol fottanima to habdu waɗu like
like moɗon ɗon nder ko ɓeydata sattinango min jokke ta yejjitu yahugo babal commentary accana min commentary dede no ɗum wayi fu ko merci ko machallah ko marɗa haje fu to wodi ko giɗɗa famtingo min bo ko wo'inango min ton fu a yan bindana min mbiya min da dede no hani min gaɗa non may ɗo ɗum ɓeddan encourage go min non marayɓe haje nastugo nder groupe ji amin je whatsapp bo min ɗo mari groupe ji je whatsapp ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗo ƴama min ƴamɗeji feere dede ko min arti min gaɗi ɗum ha whatsapp na lalley min gaɗa ɗum ha dede youtube ɗo ba kuje ɗe ɓuray ɗum ha whatsapp min ɗo mari groupe ji je whatsapp to on mari haje nastugo groupe ji amin je whatsapp ni mate min ha dow numéro ji amin ɗiɗi whatsapp numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna numéro a gota bo ɗum numéro a Saleh Hassan mo matuɗo nder amin fece on carɗi natugo groupe amin wata on nder groupe may ɗo warta kala ko min gerɓi toon fu salatako on ngam may ɗo on jarama bandiraɓe fulɓe ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna wassalamu aleykum.